won hen e ardiɓe hay sinno ko alɗuɓe gona walloɓe no wirete joom doole en kono doole gona ɓile e pomne doole ko wawde humtude haajuji famarɓe doole ko ɗum colonel Oumar Diallo andi waɗa pelle pattam lame hayso ina teska hewɓe ina cusa pelle tawa ko pelle noosoje kono ɗeɗo pelle ɗe colonel Oumar Diallo sosata ko nafoore mere kala jiɗɗo liggade waɗa fedde baɗɗo fedde fof son tata son sappo kaali ko jiɗɗo fof walla hen pelle ɗe darna ɓe hen mbi jiiɗi ko neede guertoɗe ɓe hen mbi jiiɗi ko wadde jardinage ɓe hen mbi jiiɗi ko neede jawdi kala hen projet mo neɗɗo daruno addanima o walli ɗum hoɓe finance guesa amen jardin ba kalne min keeɓi caɗele e guesa hen somin kalni kaw Samba Kalidou o waɗi hen jungo makko ko sakkiti ko ala mo dañani ɗo guesa jardin ngaji hewɓe nanɗo dañiɗo poulayeji taw ko kanko woni sabbuji hewɓe nanɗo dañiɗo gollorɗe kanko ɗum woni sabbuji ɗum noon min gandirimo ko golle min gandirimo ko jokkere endam min gandirimo ko développement ma won hakke capanɗe joyi fedde nanɗo e Sinthiou Bambi mon fof o namdimo hol yiyande mum e holko yiɗi rewɓe no ɓuuri hatti jinde koye jardin ngaji maraîchage koye poste makko itti o walli ɗumen ɓe hen o sodana ɗumen machine ngaji ɗi ganduɗa ina mbawa addude ndiyam e nder guese mumen to banggue sardin ngaji rewɓe ɗum ɗon ko Allah e nelaɗo mum e ballal makko saabu hay soɓe jiiɗino wadde ɗum ni juuɗe mabɓe jettanoki wawde wadde ɗum saabu enen fof eɗen gandi ko fewte ndema enen namdi ndiyam enen namdi foof kanko o waɗi hen o waɗi ballal makko tawa kadi ko e doole makko tan o yowitaki hay goto o walliti pelle rewɓe te jenccudi muɗum yiyama kala finance makko gummiɗo to naati ɗo ene ma yetto juuɗa men nde wawa yettade pelle keddiɗe ɗe o waɗi poulayeji ɗum kay makko ummi o waɗi motoji ɗum kay makko ummi colonel nde o naati wuuro ngo o yetti affaire ganduɗa wonde développement wuuro ngo o rendini ko pelle ɗe taw o waɗi ɓe financé o foɗiniɓe robiŋ ngaji o fewniniɓe ɗo miruji yo rewɓe ɓe goni hen ene liggo ene daña to dañi mbatta e nder koye muɗumen moƴƴina gueɗe muɗumen banggue projet ji kam ɗo to daariɗen ɗo taw d' abord je commence par ici par ce que ɗo koye dow projet mawɗo daariɗen ɗo gonɗo e fuɗɗade ɗo to gonɗen ɗo ko périmètre de 2 hectares to ganduɗen ɗo o waɗama un forage de 70 mètres de profondeur o waɗama pompe de 17 mètres cube heure ɗo joni to gonɗen ɗo caggalam on jii koye installation hydraulique o wona beele to tolniɗa e nokku he e jardin foof tawa ɗo wawi hebde ndiyam o addi guila e guese kanje min ndema kanje min kutoro ala fof ko addani o waɗi ɗo hay policeji liɗɗi min neehi liɗɗi min jaltini min neehi ha mawni min ñaami ala fof ko waɗani ɗo kay jardin aussi ko jardin mo ganduɗa kala jeeyaɗo ɗo e diwan he en foti wawde addude ballal mum wiya bisimilla yo ara adda ballal muɗum ko ɗo don min jara joni koye installation hydraulique o beele circulation ndiyam ɗam ne wawa tournude partout e galle he installation solaire o waɗama posé hande satto dow ma comisa hande ligguede ko ɗum ardi d' abord e oɗo projet ko ɗo min jarata e makko Samba Kali waɗi ɗo ko heewi premier nde ari ɗo o natirɗo ko développement wallude ɓesgu Sinthiou Bambi e banaji o ari ko ballodiren o waɗi ɗo sardiŋaji kewɗi e nder Sinthiou Bambi sardin foof o waɗi hen robiñaji mum o waɗi hen balkaji mum o addi awɗele mum hay hunde wona kone sooda foof ko kanko yarliti e ɓandu makko addani min heddo noon ko minen min ndema komin mbawi dañde hen foof ɓesgu Sinthiou Bambi naftoro minen kadi min naftoro kanko hay hunde sohlani hen hay ɗum kadi ko ballal projet ji ɗi o waɗi ɗo kam ene keewi saabu arino ɗo saaha e Sinthiou Bambi kala nde guite amen gojjuno ko kanko momtantuno min gonɗi amen ɗum koko ɓooyi gila politique arani nden ko neɗɗo service o innitta ko ni o suusa haalde e politique saabu laawol yamiranimo ɗum kono kala ko ganduɗa ko fewti e ko naftata wuuro ngo jungo makko ene hen miɗo tesko ɗo heewi caɗele keɓɗe ɗo e wuuro ngo gila e panuji forage uji ha e gueɗe kewɗe nden so tawi o noddama tan o nototo hen projet ji makko ene keewi
hande gueɗe kewɗe nanɗo mbaɗa sa ƴeewi goroni ndi omo jeeya hen. o hokki min ɗo porseji min mbayi ɗo guese lijimaji min mbayi guese kanje ɗum fof kadi ko sibi Allah e nelaɗo muɗum e sibabude makko. caggal nde maaji e beeli e calli boyli biidi natti yarede yimɓe kucci koye forage uji e saaha fof tine wonko boni e o forage ngare gadde nde tawno ko ndiyam woni gurdam. waɗi ɗo kadi o tawi kadi woni yimɓe ɓen jogui ko caɗele ndiyam e banggue leɗɗe ɗe woni hen ɓe walli ha keeɓi robinet tawi ɗumraji goɗɗuno ɗumen. Samba ko waɗi ɗo e wuuro he ala hay hunde dillani ɗo e wuuro he to banggue développement ɓamtare Sinthiou Bamba ɓe banayi tawtaka. ballal makko enen to banggue ndiyam affaire forage joni so wonko haala hen nde goɗɗo immoto tawat konko addi ballal makko ha timmi. Samba Kalidou ngoɗo wuuro omo waɗe mum golle tiɗɗe guila minen amin pamdi min nanir ɗum taw ko arti fof ko jinnaɓe amen min nanir ɗum ɗo so forage bonino ɗo o soodat pompe. Allah waɗi udditi forage o yaltini robiñaji ɗiɗi boowal o wi ɗum kanko hokki wuuro ngo o waɗi kadi robigne omo nawa miiji nawde robigne jama kadi kanko hokki jama o sababu caɗele ndiyam ɗam avant makko wadde sarde komo hokka wuuro ngo taw yara ha ɗum koye ballal e ballal Samba Kalidou. nde ɗum waɗa nde forage o waɗa ha paari o wi kanko prioritairement d' abord ardi foof ko leegal ngal ɓaade ala ndiyam wuuro ngo sah mbiyami wuuro Manjuma ngolo ɓaade ala ndiyam priorité ko yo conduit dow yaltu grillage o ha laaɓa waɗe 2 bornes fontaine pour Manjuma naaɓe foof yoga hen gratuitement. forage o kesso garɗo o eyyi min keɓorimo ko ballal lenano ɗum immorade e colonel Samba Kalidou e teddugal makko o yeeyani min o hokkiri min ko saabi Allah yo guila saabu Allah e nelaɗo muɗum ko ɗum ardi ɗum min gadi wadde d' abord nde forage o gasi nde ko ɗum adi wadde posé robinet ngaji ɗi nena boowal ma taw toon joni suwaɓe rewɓe e wuuro ngo fof ne ƴooka robinet ngaji ɗi nde o fewni forage makko mo waɗa guesa makko sardin joni wuuro ngo heeɓi caɗele ndiyam caɗele ɗe tampini wuuro ngo min jiɗɗo fodde yawmi ndiyam ala ɗo e wuuro ngo koɓe ƴoktoyoɓe guure goɗɗe eyyi Allah waɗi noon o haalana haala ka kanko ne noon nde o haalana haala ka o heñori golle ɗe o wi tawde ko ni wuuro ngo wayi kanko ne ko hen o jeeya il faut ko heñorto golle ɗe o heñori liggeyo. Gurel Diawɓe ɓen goytinimo ko ngala ndiyam ene jiiɗi ndiyam ngala ndiyam kono ke nder lewru woturu o wanniɓe tiwo nde lewru ndu timmata ni taw ndiyam mabɓe kamɓe ari minen e koyamen kadi ko noon kala jiɗɗo wadde ko hunde so tawi ala ndiyam so wima ala ndiyam tan o wiyata ko nelo asoɓe yo gasan robinet aranma tan ko hokkudema caabi ma mbima ndiyam ma ari. min jogui forage min dañat pan forage min namni 2 millions walla 3 millions walla 500 mille taw min poti fiide o fina subaka goto o yaltina ko min namna ko fof o totta min pewna yimɓe fof jara hen goto fof hutoro hen. no ari ɗo e wuuramen hen nde o tawno ko min gonde caɗele ndiyam min goytinimo ɗum o wi so Allah jaaɓi ɗum mo dara hen o dari o jokkodiri e tuuba goto o e neɗɗo goto ne jeeya hedde mata no wiya Alassane Sow ɓe gaddani min solaire nanɗa min ɗa somi dirtima grillage nanɗa ene waɗi solaire e min jogata min mbeɗe hen guesa amen min mbeɗe hen foof min jarno hen jawɗa amen ɗen caɗele kam giwi. aade ene wona ganɗo galo bawɗo lamɗo dokkowo kono tawa wona kormiɗo koddigal. kala mo jiiɗiɗo e endam makko ha joyi wona debbo wona gorko wo amma hoddiɓe makko ɓe kay ɓen haala mumen haalatake ko bawɗo koddigal ko ganduɗo koddigal kala to jiiɗama hakkude makko e koddiɗo makko ko fijirde e jaleɗe e beelamma e nafoore neɗɗo pop ko kewi e wuuro he neɗɗo pop sa watti hakkille a tawat junggo kolne nene wuuro he. koddigal amen bonani kanko kam min mbawi wiide o wuurani ɗo ni e wuuro he kono sa yi neɗɗo wiye koddigal tan ko nafoore par ce que neɗɗo ene woɗɗuma taw junggo mum waɗɗanima kanko wasdema wonde ɗo e Sinthiou Bamɓe taganimo majjudirde e Sinthiou Bamɓe naaɓe eyyi ko junggo makko e golle makko e balle makko waɗi ɗum tagui koddigal makko e amen ne moƴƴi par ce que hakkude amen e makko ala jaw. Koddigal makko e nder wuuro he ene yaaji minen ko hanki min jibina kono min tawi jinnaɓe amen e kaala e nder koddigal mabɓe o yontidama e mawniw hen o yontidama e guiƴiw hen o yontidama e miñiw hen o yontidama kadi e suuha makko kala garɗo ene yaada e makko
e dow yontere makko kanko Samba Kalidou. Samba Kalidou vraiment ko dimension goɗɗo e amen minen par ce que ha duuɓi ɗi min gandimo ɗi ha to jareten ɗo omo neeto min o koye needi amen woni koye jimani makko min goni so kanko ɓernde nde no wayni omo jogui duwaw goto o wiya yo Allah yob goto fof moƴƴere muɗum goto fof yo Allah yob ɗum ɓernde muɗum mi wiyamo père an susiredde wonɓe ganduɗa de cuusa wiide noon o wi aha neɗɗo goto fof yo Allah yob ɗum ɓernde muɗum ɓernde nde ko cerwi gonga tan gonga e liggey ko heddi ko goto fof omo yiɗani ɗum jaam e cellal ɗum ɗo woni voisinage o kala ko neɗɗo dañi ɗo lardimo somo jogui o waɗat walla o waɗa ko wawi ko Colonel Samba Diallo koddigal makko e ɓe hoddi ɓe koddigal ngal ne feewi ko ardi fof ko mo naati service faade e ñalawma hannde 40 ko ala ko fewnani ɗo e wuuro he o ardi taw ko enɗam makko ɓew jiidu dewol e gurol omo moƴƴe muɗum omo teddodiri e muɗumen o wi heɓɓito kadi o wi janggo so fottani neɗɗo walla so fotte neɗɗo turima walla so neɗɗo natti arde makko namde on holko waɗi kono kanko hay batte ala ko waɗani holko batte ala ko wadde on koddigal makko e bandiraɓe koddigal moƴƴal sabu bande so tawi on koddi ene waɗa saaha omo yiɗi yiidemo kala ko kewno hakkunde makko e hoddiɓe makko jaam e jamalun o yettima ɗon o immima Dakar artude ɗo jokkude enɗam hakkunde makko e hoddiɓe makko to banggue koddigal ko kalten ɗo ko foof projet ji puɗɗori koye koddigal he koddigal makko e wuuro ngo kadi machallah wuuro ngo ne fasnimo ene yiɗimo ene teddinimo enɗam makko e hoddi makko ene teddinimo koddigal makko e Sinthiou Bamenaɓe ko gondigal Allah ko gondigal moƴƴere ko gondigal teddugal ko moƴƴo no fewi ɗum noon min mbaɗa seedi ko moƴƴo saabu minen komin enɗam gotam mi no wuurde e jinnaɓe amen ɓe mi no wuurdi e amen Samba de koddigal mum mbawmi wiidema tan kene moƴƴi Samba wonde ɗum ɗo yolde ɗum dahar e wonde ɗum caggal leydi fof foti kala to nodduɗa Samba noota so jaabuma walluma no foti wallirdemo Samba kadi wona ɓiɓɓe Sinthiou Bamenaɓe tono wallata kala nodduɗomo e aduna he nafde wuro ngo e moƴƴude e wuuro he e moƴƴude e hoddiɓe mum e moƴƴude e enɗam mum enɗam makko nan ɗo galleji nan ɗo ko bandi ko en kanko jogui kiraɗe e bottaji fof e dépasse fof kanko jogui so lewru ma yi hay hunde mankata fof ara no wiirete waɗoɓe dawrugol daranto tan ko koye munen woni politicien kono ene waɗi waɗoɓe politique de développement colonel Oumar Diallo koye ɓen je kanko ko l'homme de développement ɗo e commune ko ɗum ɓe gandirnomo par ce que leegal fof so sini hen fedde pelle pour affaire rewɓe ɓe omo walla ɗumen affaire ndema wonde ko wayno jardin ngaji en kadi ko kala ko jomumen to dañi terre hayre no woɗɗi ko kanko heewi wadde financement o fooɗat ɗumen robiñat toon o walla ɗumen no dañira grillage taw koye mur kadi jogui dañɓe mur o ala robiñ ko kanko nannata ɗumen hen robiñ o yoɓa kadi facture o pendant 2 mois ko kanko ko wala ko wawi markude ko kanko yoɓata ko jomumen dañi e ko liggoto ko fone kadi ala remboursement ko jomumen dañi fof ko kañumen mbaɗata bénéficié o waɗi sardin ngaji e wuuro he sardin ngaji ɗi en no waɗi koye nder galleji miruji goto hen fof waɗat ɗum ko robine guila forage ha nder o wi wonde yo sardin ngaji ɗi mbaɗa so sardin ngaji ɗi mbaɗama kala ko neɗɗo wawi dañde hen yo ñaam yara kanko ko neɗɗo développement tan kanko o yittan ko yo wuuro ngo won o yittan ko yo leñol ngol won o yittan ko yo Sénégal won kanko ko ɗum tan woni darde makko ko neɗɗo ɓamtare noon so tawi mi rokka hen yeru tan hande duuɓi ɗi o tolni ɗi so tawi o wi omo arta ɗo e Sinthiou Bamambé omo liggoto e sukaɓe Sinthiou Bamambé omo wallaɓe ha tengti to banggue politique firti ko ha joni omo yiiɗi nawrude sukaɓe e yesso omo yiiɗi ɓamtudeɓe omo yiiɗi ɓamtude dendagal Sénégal foof saabu wona Sinthiou Bamambé tan projet ji ɗiɗo ɗi kalmi ɗo ko ɗo e Sinthiou Bamambé tan kono yiiɗi banggueji ɗi foof e nder Sénégal saabu hay nde wone service nde Sénégal foof ene andi o natirɗo ko développement ha hande kadi kay développement woni politique o noon tawtumo kono politique makko noon ene yaade développement ko politique c'est normal kono mo walla yimɓeɓe kadi taw politique o tawa kanko ceerno Samba Kalidou min nawratamo koto neɗɗo baɗɗiro saabu Allah min nawrani banggue politique o hokkiri min ko saabi Allah saabu kanko minen wuuramin ɗo ko commune Ndindouri min mbokkani min jeeyaka ɗo minen ma jumba ko commune Ndindouri kamɓe ko commune Sinthiou Bamambé min gona guutum colonel Oumar Diallo wona politicien
colonel Oumar Diallo anda politique colonel Oumar Diallo kala ganduɗo mo andide colonel Oumar Diallo ko développement. colonel mi wirama ko politicien mbaw widem tan ko acteur de développement ngal o naari hen guila mo wone service wuro ngo Sinthiou Bamɓe kala caɗele heeɓiɗo wona forage wona école wona guesse wona goɗɗum e goɗɗum wona jumaji jamaji kala ko probléme mo Sinthiou Bamɓe dañi nde wone service nde so noddimo ha hande to jarten ɗo so noddimo omo waɗa hen ko hakki doole makko o waɗa hen ko wawi donc on mi wawa wiide mo kanko vraiment ko politicien acteur développement ngal min hande ko ɗum mbawmi wiide par ce que o waɗi ɗo activité ji kewɗi de développement colonel Samba Kalidou Oumar Diallo vraiment ko un grand acteur de développement.